Musidɓe ɓe, haray no mi haalira noon, hiɗen ka nokkuure men ɗo Verona ɗo, hiɗen arno yiɗugol e denndaangal musidal men ngal, homɓe woni ɗon no annda hoore ma ko mojobere meɗen nde woni ɓe Verona ɗo, kamɓe ɓe Mantova ɓen. Haray no mi holliri on noon, no wonɗo yirde o noon, hannde o yii ɗo annda hoore ma ca'e buy, kono ɓee ɗo ko sabu ɓee ɗo addi en ɗo. Ɓay ko ɓee ɗo woni en sincande laawol ngol, holla en kamɓe kadi ko honɗum woni tawtugol nokkuure ka wonɗen ɗen, holla enen kadi ko hombo wonɗen, ko honto iwruɗen, o puuto ɗo ko honto iwri, ɗi leppiji ɗo ko honto ɗi iwri. Mi hiwrto ɓe, woɓɓe maɓɓe ɗon anndi ɓe, ɓe anndina ko honno ɓe innete, ɓe haalna en ko sombo honɗum ɓe woni aɗan ɗo. Ceerno ɓe, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Hiɗo waawi annditinde wonɓe ndaarde ɓen ko honno innete ɗon, e ko honɗum woni rôle mon on ka mojobere ɗo? Haray min miɗo inne Diallo Amadou Weendu. Haray association Verona on ɗo ko min woni secrétaire général on. Donc haray hannde no tawruɗon men ɗo ɗen ka Festa dei Popoli. Naam. Bisimilla. E musidɗo, innde ma, yettoore ma? Min ko Mamadou Ali Diallo min nete. Ok. An? Min ko Diallo Ceerno Saliou. Diallo? Ceerno Saliou Diallo. Ceerno Saliou Diallo. Eyi, naam, haray innde annen ko Zakaria Diallo, haray ko mi chargé de organisation ka mojobere Verona e Mantova ɗo. Bisimilla. Awa haray no yirɗon noon ɓee ɗo ko hikkaniiɓe yeeso ɓe, wano secrétaire on ɗo ma chargé de annda hoore ma organisation woni annda hoore ma kippayɓe fii ko wonɗo yiwde ɗo, ɗi leppiji, ɗi ngaluuji ɗo, ɗum ɗo fof yo waaw hittude, ko kamɓe hikkani en yeeso. Jooni mi adora on onon, hannde ko onon woni secrétaire on, hay so wonde o ngal anndal ɗo ko chargé de organisation jeyi mo, kono mi fewtira on onon, ko sabu honɗum wonɗo waɗde ɗum ɗo? On ari on tawti ɗo, mais yii wonaa onon tun won ɗo, kono on ari on holli men onon kadi ka saare ɗo, hiɗon ɗo, hiɗon tawda e mojobere nde. Naam, haray ko noon woniri, si namo Festa dei Popoli, ɗum ko italien, ko ça veut dire fête des peuples. E donc haray ka jama on fof wawata fottude ca'e ɗen fof, e anndindira mo ɓe holla haray naamu mum on. Donc haray noon ɗum ɗon e ɓaama waɗeede Verona ɗo moƴƴa noon, tawde noon ko itti rowani men fuɗɗi tawdeede e o festa ɗo. Naam. Tawde no wondi e nafoore moƴƴa noon, surtout enen iwɓe e ce'e goo ari ɗo, naam, waaway wallitaade ka intégration, surtout waaweɗaa taweede leydi ka arɗaa ɗon, parce que sa nani intégration e leydi ndin, ko ma tawta jamaaɓe tawɗaa ɓen. Donc haray bi men fuɗɗi tawtude ɗum ɗo, e ɓeydi men e piiji buy, e haray ko huunde nanndanɗaa hoore ma, nde do jama on do a wakkilaade, ɓurta yarde yeeso quoi, inchallah. Bisimilla. Mi arta e mooɗon, onon annda hoore ma chargé de organisation on. Ko honno feƴƴiri? Ɓay meɗen anndi ɗum ɗo wonaa sama kala on ni. Arɗo on ari ɗo, on holli ɗo. Kala yiɗo ɗo no anndi, si yii puuto on, annduɓe seeɗa naamu ka meɗen seeɗa, ma annduɓe culture ji meɗen ɗi, yiɗo puuto yii leppi on o, no anndi ɓee ɗo ko Gine ɓe iwri, ko nokkel kaari ɓe iwri. Ko honno feƴƴiri, woni feƴƴirde hakkunde mooɗon? E ko honno kadi haalanton dente hedditiiɗe ɓay ɗen anndi, wonaa Verona tun won ɗo, ca'e ɗen fof no mari mojobe meɗen. Naam, haray ka aduna, assalamu aleykum wa rahmatullahi kadi. Haray kono secrétaire général on holliri ɗo ni, haray o festa ɗo ko Festa del Popolo. En anndi mooɓindirgol jama wonaa ko hoyi. Kono si tawi ɗa mooɓindirde yimɓe ɓe annda hoore ma hiɓe faala e mooɓondirgol, haray welay fii. Ɗon ɗen anndi fii mooɓondirgol enen Guinéen on, o zone ɗo, hiɗen wakkili, hiɗen jokki. Ɗon haray menen fii o Festa del Popolo ɗo, kono secrétaire holliri ɗo ni ko anno scorso men fuɗɗino. Men arno men fuɗɗi, men tawda e mum, ɓe welti moƴƴa, ɓe accueilli men, ɓe inni ɓe faala kadi men continue tawdegol, parce que conci men ɗin hino laaɓa, ɗe mari kufuneeji laaɓaaɗi, ɓe lanndi men fii puuto, fii leppi, men explique ni ɓe, ɓe inni haray ko men gooto, chaque année ɓe addanay en lettre ji fii yo en tawde e programme Festa del Popolo on. Jooni ko ɗum kadi hikka kadi ɓe waɗani men lettre o, men ari. Jooni noon hikka ko Verona e Mantova jeyi association on. Yimɓe ɓe nootike moƴƴa, a yii, e organisation kadi yimɓe waltike, yehi no moƴƴiri, en fuɗɗori no moƴƴiri, lannaali tawo, kono en taƴini kadi yaare kadi no moƴƴiri haa lanna. Si ɓurɗo seeɗa, en yahay ka palko, hollen culture ji men ɗin, waɗen ko wawɗen kon e nder muɗum seeɗa. E haray si iwi ɗon, wono affaire takko ɗo, innen to wono Milan, Brescia, Bergamo, Treviso, Vicenza, Padova, takko ɗo on fof, kala ko Guinéenjo woniri, e men fala ndaarde ko aroyta, hara fof wawete taweede e Festa del Popolo Verona on. Parce que sa yii commune Verona on ɓe waɗi puntare e meɗen, toujours ko no ɓe invitay en, wonno o Festa del Popolo, wonno ko ɓenta kon Mondialito, ɗum kadi min mari ɗum e fuɗɗe no 3 anni fa, ɗum noon kadi toujours ɓe invitay min e fii muɗum, ɗum noon kadi hiɗen mari on présenté ɗum ɗon juuño, e juuño ɗo. E haray inchallahu, haray kala ko tawata Guinéenjo hino invita, haray ka takko ɗo wonɓe ɗo ɓe fof kadi hino invita yo ar walto Verona, fii no drapeau men on ƴawira e culture ji men ɗin. Haray mi daro ɗo, haray mi weltanike ma moƴƴa an Ariane ko hetti e ari Verona ɗo, e anndingol e feƴƴingol information ji ɗin, e ɓurtugol, ɓantugol culture on. Haray ɗum ɗo kadi hiɗa weltana, parce que sa ardi ni, kono arɗani kadi yimɓe kadi go wawata yiide ɗum ɗo. Tawde kadi si waɗe ka maɓɓe ka sa'i toon, har kamɓe kadi ɓe wawa yawde, ɓe wawa présentade kamɓe kadi e saare ko ɓe won ɗon. Minen ɗum ɗo nafi men, intégration ne kadi no yaade yeeso, hiɓe yiɗi men, hiɓe yiɗani men. Haray wassalam. Bisimilla. Eyi, haray onon kam sakkitoro on, on sukaaɓe ɓen, men yiiɗo, onon kadi sukaaɓe on ari, on tawti e mawɓe tawɗon ɗo ɓen, ɓe tawɗen ɗo ɓen. Ko honno wonɗo yiirde ɗum ɗo, ɓe ari, ɓe sinci laawol, ɓe holli on? Ko honɗum woni ɗon ka ɓernde mon? E kadi ko honɗum toon kadi sukaaɓe annda hoore ma ɓay haray an ɗen anndi buy, haray ɓaditaaki mojobe ɗen? Ah, min ko ɗum ɗo ko wonani lan ko welo welo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa noon. Fii honɗum ko mi tawri ɓe ni ko ɗo mi ari mi tawi ɓe. Parce que ko ɓe tawi ko ni men tawri ɓe, ko ni kadi men jokkitirta ɓe. Parce que ko moƴƴi men tawri ɓe, na ko boni. Anndi so ko boni men inna, men yillitorto ɓaawo. Mais ko ko moƴƴi men tawri ɓe, présentugol leydi ma ndi, culture ma on, aray ko ko moƴƴi woni. On faami? Parce que min ari ɗo ɓe welti moƴƴa, porto ɓen daro ina dare men tira on, e ko on to iwruɗon, men ina ko Lagine, ɓe lanndo men on to e Guinée, men ina Guinée Conakry. Parce que na Guinée, Guinée ko no yehi ha katte. No metti fi, parce que ɓe lanto men hay ko siko Nouveau Guinée ya woni ko amen, men ina no, ko Guinée Sékou Touré ya woni ko amen. Bisimilla. Ok. Bisimilla. Awa haray musidɓe no yirɗon ni, fisi feƴƴiiɓe Verona ɗo, mi ɓeyta ɗon mi inna. Mojobe ɗen fof ko woni waɗde ɗo, Festa dei Popoli waɗa e saare be. Haray meɗen noddita, ƴetten misal e ɓee ɗo. Wona noon kamɓe tun fuɗɗi, kono ko kamɓe woni hollirde ɗo, ko kamɓe woni hikkaade yeeso. Si tawi on faltaaki e muɗum, so on humpondiri e maɓɓe, ma on noddi hoore e maɓɓe ɓen, ɓe salanta ko haalangol on ko honno feƴƴirta. Onon wonɓe Mantova ɗo ɓen, onon wonɓe o région ɗo ɓen, kala faalaaɗo annda haray association maɓɓe on no udditi dame muɗum ɗen. Sukaaɓe wonɓe ɗo ɓe yi'oyɓe vidéo ɓen, si on lanndike lan min, ma mi acca contact ji maɓɓe ɗin, hara on waaway yiidude e maɓɓe, tintude e maɓɓe, tawtuɗon mojobe ɗen. Ɓay kii ŋari ɗo, ɗi puutooji ɗo, ɗi leppiiji ɗo, ɗi geesi ɗo no yiɗi ɗo, ɗum ɗo waawi heƴude wo, waawi hejjude wo, si on tawdaama e mojobe ɗen. Haray min mi daroo ɗo, mi weltanoo on, mi jarna on, ko wernuɗo lan kon, ko mi arta ka mooɗon wo, mi ɓurtay weltaade, e mi anndaa si mi sakkitorta artude wontira ka mooɗon ga, haray on jaaraama, albarka. Ok, haray Ariane, vraiment meɗen weltaniima moƴƴa noon, sabu hiɗa nawrude naamu men on e yeeso. Tawde noon menen kadi suga ɗum ɗo neno waɗa ka amen wo, haray ko amen ŋattoto miijitagol taw nodditugol e tawde ɗe hiɗa saakitude e fii leñol ngol no yaara yeeso. Haray meɗen innama albarka, albarka. Verona kadi ko saɗi ko tooli, haray sa artiri ga ko ɗum ɓurta men welde, sabu sembina e men kadi. Donc haray ko en gootum, en fof ɗe weltandirani. Haray albarka buy. Albarka, on jaaraama. Vraiment mon frère, mi weltanima moƴƴa. Ko tentini ko arɗa comme président tuɗa ɗo ɗen. Ko a tugal an jeenal, ko ya weltana moƴƴa. Parce que ɗum so mi anni mi weltanike, min jarnete ha min feƴƴita, faami? So min weltike ko ha ɗo ɗen. Haray merci beaucoup, Yalla yoɓe ko ɓuri moƴƴude. Musidɗo, a jaaraama. Ah, haray Yalla jaaraama. Awa. Haray monsieur l'organisateur, on weltanaama, meɗen weltani on ko wonɗon e nder annda hoore ma lowre nde ɓe jonni on nden, ko wonɗon addande men ɗi puutooji ɗo, ɗi leppiiji ɗo, yiwɓe en wo annda ko Guinée yurɗen, ko en Fulɓe, holla leydi meɗen ndin, albarka mooɗon, on jarnaama. Barka Allah, haray Ariane a weltanaama moƴƴa, haray ɗo ko fanɗuɓe woni anndaama, ɓuruɓe hino annduma e nder inne monde o jooni. Parce que wilotooɗo huunde ka weeyo, e yimɓe no mari TikTok, no mari Facebook, no mari Instagram, no mari fof wiide ma toon. Min, mi ndaarte moƴƴa, miɗo weltore ko waɗata kon, parce que ko waɗata kon, ko piiji on ɗan woni intéressant. No intéresse jama on, intéresse monde on. Ɗo kadi hannde kadi ɗo buy yi'iima ɗo, no gasa buy kadi waɗiima fotooji e nder portooɓe on ɓe ga ɓen. A yii noon e feƴƴirde noon, alhamdulillah rabbil alamina. Haray ɗo teddungal association Guinée Verona, Guinée ɓe Verona ɗo ɓe Mantova, haray portooɓe Verona e Mantova eno teddini en moƴƴa. Huttondira alaa hakkunde meɗen, haray an Ariane a weltanaama, a weltanaama, a weltanaama, a du'anaama, a du'anaama. Yo haray men ndaara inchallah, men waɗirama an innde ma nde Verona ɗo inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray fof salminaama. Bisimilla. Bisimilla. Musidɓe, haray no mi wirta on noon, si a sembinaali mo ma on, wata habbo janano ara sembina mo ma on. Min si mi sembi, ko onon wonɓe ndaarde ɓen, ko ɓe wonɓe lan wernude ɗo. Si ɓe sembi noon kadi, no waawi wonde hara kadi ko sengo am min wonɗo fensitude ɓen. Haray ko mi winta sukaaɓe ɓen, mawɓe, paykoy, ɓaditen mojobe ɗen. Ɓay si en jokkondire juuɗe, si en wondi, si en fotti, en yewti, en foolay. Ɗum ɗo ko fuɗɗoode nden ni, aren jokken ɓe. Ɓe sincande en, jokken laawol ngol. Tuppal ngal ko gooti gooti, addi ɗo si giral ngal no njandi. Remen tun, Allah sankay, haray musidɓe, on salminaama, en e yeeso, si Allah jaɓi.